jarama Mansour Alassane Thiam. Bismillah ar-Rahmanir-Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kendiyankoɓe dadiɓe dariɓe dittoɓe windoɓe wiñotoɓe e wiñotoɓe pine e gande kala ubbitoɓe ngal men janguinoɓe tamtare maggal daraniɓe ñaajirɓe pinal ɓiɓɓe leñol fasniɓe harbiyankoɓe hariɓe loriɓe ɓe gona horiɓe harbiyankoɓe hariɓe loriɓe ɓe gona horiɓe gone hawriɓe haɓɓodirɓe oto gone ɓamtoɓe ɓe gona ɓamtoɓe wone tibo tawoɓe e doole nawdoɓe so ɓe goni tawoɓe ɓe goni weltoɓe tibo leelat ƴeesade ɓamtoɓe e ɓamtortoɓe won wulluɓe ha kunduɗi nde mbaɗitoɓe ɓeɓe cikke ngendiyankoɓe ko rendina fof ko ñamoɓe ɓamtoɓe ɓamtortoɓe yo wano annabi yo won koolaɗo kala mo ñaami hoolare bonni jikke e yakar sayne e ɓerɗe fandare ɓamtoɓe ɓamtortoɓe boniɓe ngendiyankoɓe dimere Abou Mamadou Badja Bol Pulaar Solgona jarama Ramata Amadou Saydou Mbodji Sambulla ha joni min certanema mbaɗantamin ɓimri wiyetede duɗal gandal ha joni arturema ko Ramata Amadou e warande won himɓe wiiten duɗal gandal duɗal gandal Allah ñagama ballal jomiraɗo joom babal ko kanko jeeyi ngalu e gandal yo huɓɓu duɗal gandal o loowa en faamu gandal o rokka en ngalu e cellal o uddita damuɗe dañal o danda en ñaw e ɓasal ƴellito pinal gandal yo wuur pinal tiiwi pinal pulaako kuuɓal kullo fof adda ballal dawɗo fof teena bahal mangal molanagal ar fukka e daande duɗal ha wuura pinal tiiwi pinal e pulaako kuuɓal kullo fof adda ballal dawɗo fof teena bahal mangal molanagal ar fukka e daande duɗal ha wuura pinal tiiwi somi jimma jangoɓe pular pinal yeɓe e windel ko jabata yaware pine aadaji meɗen daare e duuɗe windere kono ɓiɓɓe mbimi teskoɗen koma tinnirɗen nde tiiɗoɗen noon ko gonɗen ganden holto giwɗen goƴoɗen holto paaɗen ligganoɗen janggo meɗen ñaajiren hanke meɗen ndenten gonen haɓɓere gonen daande wotere yo gandal fiɗɗi majjere wasa heddade fattere yinade janggo sakkere ko nde majjere teppi meɗen so majjere ɗo wiyaade ɓernde duumo e tikkere ɓernde dumbande tikkere ɓawla ha wayno julmere e ɓerɗe jaasi hokkere nde majjere ñimde takkere taƴen ɓoggi majjere gonen daande wotere ñaagoɗen Allah moƴƴere barke Hawa e Adam barke Moussa Isa barke nelaɗo joom argay bandam kaɓiɗo leydi wallam salade yeyam dolago argay bandam kaɓiɗo leydi wallam salade musam keccege somi mijima jiboy bayo duɗal gayna ko jabata yaware a
haye dewi dewi Abu Muhammad jabata yaware mimi jama koy sa jengi pada nyari minado dal gayna ko haye dewi ben ko bimbe fulbe dari billiti pulago ya yeso jarama ramata de yalla stellen dole on nani jimi pular no bindin ni jimi belde beltinoje e cafroje yalla stellen dole hedde ha joni joni garteten koye bira bari wara o jokkane ko wadini aduna duniya woni harimi ko wadini aduna sare duniya harimi benji manjinma bedoji manganma Wapenji mambalduma bedoji makatma Wapenji mandulama bedoni makudma Wapenji machifama hala moje fobe pawayama Wapenji machifama hala bonko fobe pawayama wani kam kabisa bisa dunia hari Waya heto bi halma asa wonno mi nema Abu Muhammad ni no wadi ma mi rendil dibbe men meta jangina gande men ma mi famin hanki men wo mi andara jango men